jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe yiɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla mon e robindo jeydiyeji subaka hande o alkamisa nogas lewru mars hitandu ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyi ko sifa e kelle gadan e jeydiyeji leydi Sénégal puddortoɗen ko jeyde l'observateur jeyde groupe Futurs Médias nde kamɓe ɓe garti koye alhaali Tahirou Sarr hono no ittira toon to prison mo Rebeuss haw waɗa transféré toon to Cap Manuel ɗum ina tawe e nder nden ɗon jeyde ganda kañum woni e jeyde groupe Futurs Médias nde ɓe garti ni e famminde yimɓeɓe holno ɗum kiwiri ɓe mbi noon gueɗe ɗe foof mbaɗi ko e mayirɗe weekend o kam e daroɗɗe on ndeɗo yontere nde gonɗen kamɓe musidɓe men e jeydiyankoɓe e groupe Futurs Médias ɓe garti hen kono ɗum ko ɓe garti e konngudi omo ganduɗa kañum woni Moustapha Ndiack Sarré suuti ɗum ko yowiti e mayde omo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Moustapha Ba ɗum ne ine tawe e nder nden ɗon jeyde nde ganduɗa o kañum woni e jeyde groupe Futurs Médias nde woni jeyde l'observateur e hello muɗum o nayyi konngudi ɗi ne toon ko ɓuuri ko o yaaje jeyde le quotidien kañum koye on ɗon fannu tan arti e nden ɗon mayde ɗi ganduɗa kay gonnoɗo ete jagorgal tambingal ko yowiti faggude leydi Sénégal woni ministre du budget omo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Moustapha Ba e wiide noon omo ganduɗa kañum woni Moustapha Ndiack Sarré kañum kay arti e on ɗon fannu e holliti ni wonde omo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Moustapha Ba ko baraɗo ɗum noon ine tawe e nder nden ɗon jeyde ganduɗa kañum woni e jeyde le quotidien jeyde Dawul Thiawde jeyde Les Échos arti e ɗin ɗon konngudi witande ko o ganduɗa kañum woni omo ganduɗa kañum woni Ndiack Sarré encore kañum ne kadi waɗi drapé kadi lawol ɗimmol ɗum ɗon ko caggal nde o suno ɗi konngudi fewde e Macky Sall ngol lawol kadi o suuti konngudi e goɗɗi ko ɗum ko yowiti e mayde omo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Moustapha Ba ɗum ine tawe e nder nden ɗon jeyde nde ganduɗa kañum woni jeyde Les Échos jeyde nde ganduɗa kañum woni Sud Quotidien kañum arti tan ko e ko yowiti e abrogation partielle ɗum ko yowiti e omo ganduɗa kañum woni loi amnesty ɗo ete nder leydi ndi to ganma tan ɓe mbi tan de ko ñande e jeegom lewru mars e hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe mbi ene woni tan noon ganduɗa kañum woni Pastef koko waɗi isolé ni ɗum ine tawe e nder nden ɗon jeyde ganduɗa ko kañum woni e jeyde Sud Quotidien holno ɓe mbaɗiri ni ɓen sukaɓe seppannoɓe ha ni e natal omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ɗum ine tawe e nder nden ɗon jeyde ganduɗa kañum woni e jeyde Sud Quotidien ƴeewoyen jeyde Source A ɓe garti e ko yowiti e alhaali mayde omo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Moustapha Ba e ɗin ɗon konngudi ɗi ganduɗa kay Moustapha Ndiack Sarré suuti ɗum kamɓe musidɓe men jeydiyankoɓe Source A ɓe mbi tan de ko procureur beele procureur fotani hettade omo ganduɗa kañum woni Ndiack Sarré ɗum ine tawe e nder nden ɗon jeyde ganduɗa kañum woni e jeyde Source A kono ɗum ko jeyde Source A arti e on ɗon poɗendure mo ganduɗa nena hakkude SEDEPS kam e laamu ngu e wiide mabɓe kay SEDEPS kañum so renaki jogori ko jippade e booli ɗiyete ɗum ine tawe e nder nden ɗon jeyde ganduɗa ko kañum woni e jeyde Source A ɓe garti ni ha e nanggal on ɗon jeyde hanke biyeteɗo Baba Aydara mo ganduɗa jaggama hanki toon to Saint-Louis ɗum ine tawe e nder nden ɗon jeyde ganduɗa kañum woni e jeyde Source A jeyde Le Témoin kañum arti ko yowiti alhaali hajju makka e juɓɓudi kesiri ndi ganduɗa hani e hesam maw ɗi ganduɗa tigui e joltinama e ko yowiti e on ɗon fannu kamɓe musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe Le Témoin aɓe pammini yimɓe holno gueɗe ɗe foof jogori yarude ɗum ine tawe e nder nden ɗon jeyde ganduɗa kañum woni e jeyde Le Témoin jeyde Vox Populi kañum arti koye ɗin ɗon konngudi ɗi ganduɗa kay mo Moustapha Ndiack Sarré suuti ɗum fewde e mayde omo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Moustapha Ba holno mayiri ɗum mon foof noon ine tawe e nder nden ɗon jeyde ganduɗa kañum woni jeyde Vox Populi kono ɗum ko musidɓe men jeydiyankoɓe Vox Populi garti e ɓe mbi tan de ko SEDEPS kañum kay waɗi alerte waɗi sonné alerte ɗum ko yowiti e ɗin ɗon ganduɗa kañum ko fewti e ko ganduɗa kañum woni ko wiyete ko contre liberté de la presse ɗo e nder leydi ndi e Sénégal ɗum ine tawe e nder nden ɗon jeyde ganduɗa ko jeyde Vox Populi jeyde L'As Quotidien arti tan e konngudi ɗi ganduɗa kay
ko Moustapha Ndiak Sare e suuti ɗum ɓe mbitande ko o mo ganduɗa kañum woni Moustapha Ndiak Sare arti e ko yowiti e mayde o mo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Moustapha Ba o mo ganduɗa kañum woni porte parole laamu ngu woni joguiɗo konngol laamu ngu arti e ko yowiti e alhaali on ɗon woni mayde o mo ganduɗa kañum woni Mouhamadou Moustapha Ba ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde L'As quotidien jayde Le Soleil woni jayde gendire nde kañum arti tan koko yowiti e infrastructure uji publique ɗi ganduɗa hoorema kay taw ko golle puɗɗanode taw golle mumen gasani ɓe garti hen noon e wiide mabɓe kay ko wayno PUDC Puma kam e AGITEP hani e Promoville ɗen ɗon golle fof noon o mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ine yiɗi hen ɗin ɗon sancieji fof mbaɗe audité ande holno golle jaari e holko teppi golle ɗe ɗum ɗon ine tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde guendire nde woni jayde Le Soleil gasnete tan robinet meɗen jaydeji ko e jayde Le Dakarois Sport kañum arti tan ko équipe guendijo mo leydi Sénégal hakkude o mo ganduɗa kañum woni Assane Diawo wondude e Yohan Diouf e wiide mabɓe kay oɗo saaha joni laatima wonande kay Assane Diawo kam e o mo ganduɗa kañum woni Yohan Diouf ɓe gonti ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe caggal no ɓe mbanno ɗaɓɓade fewde e FIFA ɗum ko change ude waylude nationalité mabɓe wontude ɓe nationalité sénégalaise ene wayno tan noon hono FIFA jaɓaniɓe hono nden ɗon ɗaɓɓade ɓe gonti ɓiɓɓe leydi Sénégal naaɓe haɓe mbawi o saaha joni daranade kippo guendijo mo leydi Sénégal hano hannirta niyete kono ɗum ko e kamɓe musidɓe men jeydiyankoɓe ɓe garti e ko yowiti e qualification ɗum ko yowiti e coupe de la ligue ɗo ete e nder leydi Sénégal ɓe mbitande ko Dakar Sacré-Cœur ko kañum kay woni kippo gadiɗo wadde qualifié ɗum ko yowiti e 8e de finale uji ɗi bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe kam e yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno robinirade ko sifa e kelle gaɗene e jaydeji leydi Sénégal aadi meɗen e ruɓinde jaydeji ko saaha goɗɗo wonata so Allahu lamɗo jaaɓi